Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko adii lanndotooɓe ɓen fuɗɗaade lanndaade, yeru miniti 10 ko woowa jonneede kon. Hiɗen mari ndartugol ɗo tasakuyeeji ɗiɗi tun e nder khutuba on ɗo e ko janngaa ɗo kon, ɗun ko tasakuyee tun. Fii paykoy ko ɓe haray ɓe hatojini e ƴettugol tasakuyee e darsuuji ɗin. En heɓii ɗo tasakuyee arano on ka khutuba, ko sahaabaaɓe mawɓe ɓen, ɗun ko Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu e Sayyidina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo ɗen hari ko njulaaɓe marɓe jawdi. Kono ɓe foolotirayno waɗugol ko moƴƴi kon. Mo bee e maɓɓe inna goɗɗo attataako lan e waɗugol ko moƴƴi, haa Alla semmbiniri ɓe daalugol, "Wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum." Adondire. Tawi Alla on yamiri yo ɓe adondire e waɗugol ko moƴƴi kon. Jooni non, e jaka adondirgol e waɗugol ko moƴƴi kon, ɗun ɗon ko yamiroore nde tawata no ɓadii wonugol farilla, wonaa rerɗingol tun. Sabuna ko sahaaba en daranii kon, ɗun ɗon ko huunde mawnde. En yi'ii Sayyidina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, o soodii aljanna on laabi ɗiɗi, e ko karamokooɓe taariikha ɓen sifii kon. Nulaaɗo Alla sallallahu alaihi wasallam maaki, ko hombo soodata Bi'iru Ruuma, Madiina, o heɓa aljanna on, haray o soodii aljanna on. Usmaana wi'i, ko min, o soodi. Wonoyi haa ka sakkitorun kadi, ɓay Tabuuka fokkitaama, o maaki, ko hombo heblata jaysul usra, wa lahul janna? Sayyidina Usmaana maaki, ko min. O ƴetti jawdi ndin, o hebli jaysul usra on. Ko ɗun waɗi si ɓe inna, "Man dakhala al janna faqad dakhala daara Usmaan." Mo naati aljanna, haray ko saare nde Annabi, Sayyidina Usmaana soodunoo, o naati e muuɗum. E jaka aljanna on, ko sooditii ɗum. "Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqa, wa'dan minallahi haqqa." Haa ka hatti. Ɗum ko tasakuyee. Wonde kala ka moƴƴi si fokkitanaama, hita won sakkitotooɗo. Nulaaɗo no maaki, "La yazalu ba'du nnasi yata'akhkharuna hatta yu'akhkhirahumullah." Yimɓe goo seerataa no derfa, sakkitoo e waɗugol ko moƴƴi haa Alla wattira ɓe ɓaawo. Hara si woti no marnoo hanki, mo mari feere, o nemno waɗugol haa ñande goo o wara, omo faalte waɗde tawa o maraa feere. Alla wattirii mo ɓaawo. Haray ko en wattu yiili e ɗum. Tasakuyee ɗimmo on, aayeeje ɗe ɓe janngani en ɗoo ɗen, en taw jaka piiji ɗin fow ko ihsaanu on woni ko woni hoore mum. Ihsaanu on, sabuna tugaale lislaamu ɗen ko ɗe buy, tugaale liimaanu ɗen ko ɗe buy, kono tugalal ihsaanu ngal ko gootal pet, no ardi non ka hadiisi Jibril. Fii hen ɗum, tugalal ihsaanu ngal ko ngal ɗon naatata e luttuɗi ɗin fuu. No wayi wasi ko ɗum ɗon woni pentir tugaale luttuɗe ɗen fof, ko ɗum ɗon semmbinta ɗe fof. Bon, hiɓe adda e nder nawaadir piiji ko tawata ko piiji kirɗuɗi seeɗa, kono ko tasakuyee ƴettetee mum. Wo ñande goo lanɗo no jooɗii e hakkunde gollooɓe mum tun, e hakkunde yimɓe ɓe tawata ko teddinɓe mo tun. Korɗo makko goo ari, addani mo ndiyan yareteeɗan. Tawi onsay ko e garbuleetji ni ɓe watta ndiyan ɓuuɓuɗan. Ko aywa garbuleeti ni. O addi ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan, o dari e hoore lanɗo on jonnugol mo. Tun miril lanɗo on waɗi haa o diwni. O liɓi garbuleetu on e hoore lanɗo on, tinndoore nden fusi. Ndiyan ɗan fof hibbi. Bon, lanɗo on ɓanti ndaari mo, onsay o janngi aaya Alqur'aana, o inni, "Wal kaazimiina al ghayz." Lanɗo on wi'i, "Kazamtu ghayzi." O watti ɗon, "Wal aafiina anin naas." Lanɗo on inni, "Afawtu anki." O watti ɗon, "Wallaahu yuhibbul muhsinin." O wi'i, "Ataqtuki, ataqtuki. Yahu, izhabi wa anta hur." Yani, seede ko ɓe huutoraynoo kon Alqur'aan. Kamɓe hari lamɓe ɓen wo, alɗuɓe ɓen wo, miskinɓe ɓen wo, laamaaɓe ɓen wo, lo'uɓe ɓen wo huutoray Alqur'aana. Ndaari, o wi'i, "E moɗooɓe tikkere ɓen, Alla mantii ɓen." O wi'i, "Cooboti ɓen." O wi'i, "A mi moɗi tikkere an nden, mi feƴƴataa ko Allah yamiri kon." O inni, "A, Allah no wacci ɗon kadi yaafotooɓe yimɓe ɓen." O inni, "A, mi yaafike ma." O inni, "Allah no yiɗi moƴƴinooɓe golle ɓen." O inni, "A, mi moƴƴike e maaɗa, a rinɗi ila hannde. A rinɗi." Ndaari e nder aaya gooto on, o fillitike ɗo yuhibbul muhsinina nokkeeli ɗiɗi. Hii? Nokkeeli ɗiɗi mo fillitaade ɗo yuhibbul muhsinin, wallahu yuhibbul muhsinin. Awa enen kadi heɓen ko ko wiyetee ihsan. Haray ɗum ɗon ko yeru tabintingol tun seeɗa e tasakuyeeji ɗin. Annditen ɓe sahaabaaɓe rerɗunooɓe e daranagol diina kan mahi ka, woɓɓe goo ko ŋiñugol ɓee ɗoo yenna ɓe woni rewirde Allah. Haray ɓe konti ko ɗum woni baraaji ɗin. Haray ɓee ɗoo mo yenni ɓee ɗoo, haray o yalti e nder diina kan, yo Allah dandu en ɗum. Darto ɗon, haray ɗon mari wano questionji ɗiɗi maa tati, haray docteur en no ɗoo ɓe wallito en. Salamu aleykum wa rahmatullah. Ɓee ɗoo ko lanndi wo ko fewndo hennde tuma paykun haɗirte loyru, fuɗɗorane needi hella ka duuɓi. Ko a duuɓi jelu o heɓata, hara hannde kadi o hulɓinirte loyru? En anndi noone no ne'irtee non no ɗuuɗi. Ka Lislaam, loyru ndun no tawaa e muuɗum. Loyru no tawaa e muuɗum fii kala jooni neediiji kesi ɗin, ɓe wi'i wo piggal alaa ton few. Kono ɓe ɓuraa Allah yurmeende. Ɓe ɓuraa Nelaaɗo kadi yurmeede. E kono wonaa loyru fuɗɗortee. Loyru ko ñawndigal sakkitiingal ngal. Ndaaree hay ka sonnaaɓe ɓen, ko Allah wi'i, si tawii on tigi so'ii wonde sonnaajo makko on o faalaama murtude, ko yo waajo mo. Si ɗum ronki, o fera mo ka mbalndi. Si ɗum no ronki non, o piya mo piggal, hara nafantugal kadi. Paykun kun, mi yi'aali ka winndi duuɓi happaaɗi yo piye, si wonaa fii julde nden. Fii julde nden ko wi'aa, Nelaaɗo maaki, "Wadribuhum alayha li ashrin." Si tawii ɓe timminii duuɓi 10, ɓe jaɓaali juulude, on jeejii ɓe jaɓaali, ɗon haray foccee ɓe e muuɗum. Kono ko lutti kon, ko on tigi ne'oowo on o ndaarata. Yo neɗɗo hebbin taho waajagol e multugol e jeejugol e kammbugol ɓuri piyugol ngol. Sabu si on tigi piyii haa wowtii, aray hannde kadi alaa ko ɓayna a waray. Aray a hulɓintaama hannde kadi, ko hulɓinta goɗɗo ko haanaada mo kaso. A wi'a mo taw, si a waɗi ɗum mi sokoyte. Ɗon o ɗenƴo. Kono so a ƴettii ma naadi mo ka kaso, hannde kadi gas. Wi'aama kadi honɗum? Idan haray mi yi'aali duuɓi ka happa, kono non piggal ngal yo wonu piggal needi, wonaa piggal ittugol mone. Si on tigi piyay kadi yeeso ngon memataake few. Maqaatilu kadi no woodi e neɗɗo, ko wiyetee maqaatil, no woodi e neɗɗo jolɗe. Si a tappii ɗon, on tigi maayay. Ka kaɗɗungol ɗoo, ɗoo piyataake. E ɗii logi daande, ɗum piyataake. Ka yolburuuji ɗoo, ɗoo ɗum piyataake. Yo on tigi rento e ɗum ɗon. Ɓuri moƴƴude on tigi focca ka koyɗe, maa awa ka ɓaawo bete, ka balaaje. Kadi, si on tigi foccay, on tigi focci lowru ndu ɓuutataa. Wano ka markasuuji ɓe jogi ton pooreeji, hara ko pineeji seeka, ɗin ɗon ɗi moƴƴaa few. No o walliniri non ko non waɗirta ɓamol. Ɗum ɗon wonaa ko haani, non ko darbu mubarrih. Ad-darbu la yakunu mubarrihan. Wonaa yo wonu ko ɓoltata ɓanndu, wonaa wonu ko ɓuutinta, yo won tun hara muusinay seeɗa. Ko ɗon haray, ɗum ɗon ko mo ɓe, ɗum ko wiyetee ko mazaq. Yani mo ɓe e no waawata faamirde non. Kono non piggal ngal ko ñawndiigu sakkitingun non. Yo Allah hawrindin en e sababa, o waɗana en barki e geɗalɓe men ɓen, o waɗa ɓe feewuɓe kadi, ɓay kanko woni fewnoowo. Ayi ɗo ko, o ɗo ko lanndi ko problèmeji woodiri fewndo ɗo moƴƴi. Jiwo, suka jombi mo tawi on suka non ko sulaarjo. O yaroy non haa hakkille ɗen boni. O inni, yani o haɓiri e ɓeyngu makko, o inni o watti mo yumma makko. Ɗum hay ɓe sulaaɓe no heewi wowlugol ɗum. Naafir non suluɓe ɓen. O yo watti mo yumma makko. Jiwo on non mooɓi bagaasiji mum ɗin fof yahi ka mawɓe mum ɓen. Inni fannin o waɗaali kaffaara on o artataa ɗon. Mawɓe ɓen inni wuri menen a hottaa ɗon few. Parce que ko sulaarjo. Men a hottaa ɗon o ware kadi. Jooni men okkitirte nokku goo. Jiwo on inni o woye on okkitirtaa lan ɗon men seedaali. Ɓe wi kamɓe de ɓe jeejataa suka on few yo accutu. Kamɓe ɓe hetti ko maɓɓe kon lanni. Jiwo on kañum no faaminani lislaamu seeɗa, o inni he o woye. Mi wakkila goɗɗo goo jombammi, min e o to men waynondiraali. Haray ko honɗum woni ñaaworde nden? No gasa suka on kadi, o wi kan kadi o accitata. Ko ɗum heewi kon. Hay so faalaaka ko newi accitata. Ɗo si wayi ni, ko be laamu ngun yollito. Ɗen jogii ɗi kaaji moƴƴi, ka aaden e ɓeyngu mum haɓata, tawa tigi tigi on o faalaaka ɓeyngu makko hannde kadi. Piya, raɗo, dampa. Kono faalaaka accitude. Fii wota feloore jokku mo nene, en ko kanko acciti. Na ko on accitanɗa wano on jiwo. O jooɗo fanka ɗon, o hollira alhaali. Jiwo on tilfo ɗon haa mawɓe ɓen torto, o fanka buɗe. E ma o wi'a o jonitata fes. Si 10 njombiima ko ɓeyngu am ɓe njombi. Ɗon ɗo ko honno watte, aray ko haani kon, ko yo laamu ngun yo daro hela dewgal ngal. Ko ɗum waɗi miɗo yeli, mi tori Allah, yo Allah wallu en haa laamu ngun waɗana en honɗum, ndaarana en annduɓe Lislaam, halfina ɓen ɗon fii ko yowondiri e problème dewle. Fii honɗum? Dewle men ɗen ko Lislaam ɗe wona e humireede, ka juulirɗe. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ƴetta kaydi mariage. Si on ti ƴetta kaydi mariage, si on ti ka mairie o yahi, si ko ka gendarmerie, si ko ka police, si ko ka tribunal, ɓe inna ko honto kaydi mariage on. Si kaydi mariage alaa, ɓe inna no yahe ton, régler on en famille. So yahi ka en famille, o inna min mi sali. Mi jonitata, honno wawɗo? A wallintaa mo focca, a sokkataa mo, a wattataa mo e huunde. No fottunoo hara, wano ka ligue, ɓe heɓana en ton senngo woɓɓe goo, laamu ngun inna onon ɗoo, kala ka dewgal, si tawi on tawi gorko e ɓeyngu muɗum, Lislaamu senndiiɓe, ma gorko on wi haɓɓit, waɗaali ko haani ko, o salike few, ɗon waawi hel dewgal ngal, winndon kaydi wonde on heli dewgal hakkunde maɓɓe, waɗi fasakh, on firtii ngal. Ɗum no moƴƴi, ɗum ɗon si en heɓii ɗum, haray en heɓii victoire mo nar, ɓay dewle no aggindireede, hara ko honno woni sabu on? O yawi accitata, o jogirtaako, ɓe kadi ne menen kadi men jaɓiti, men joɗni edda. Ka edda timo ɓe, men okkitiri. Wonde ko mawɓe ɓen woni e tooñude, wonde ɓe, si moindre erreur, si woni hakkunde gorko on e ɓeyngu muɗum, si tawi gorko on alay addude awa euroji, adda ala adde dollarji moƴƴi, ɓe tuma, "He, menen, he, ko menen okkuno, men jaɓiti." Taw wonde jiwo on faalaaka yaade, suka on faalaaka accitude, ɓe wondi fayda, ko yimɓe wonduɓe haɓat tun, hawre on ko ɗumannaaki. Wurin hara jiwo on si no annduno hewtay ɗon, o yahataano. Kono yahata ɓe na, "Hey, a tippata ɗum hannde kadi." O hula yeddugol ma, sa tippoyde ɗum, ɓen haray ko haaj, men innata, men ndaarata. O hula ɗon, ɓeyna men joɗni edda. Seeɗa ni, hay edda ko ɓe wi ɓe joɗni ko wonde timmata, ta ɓe nani ɓe okkitirino mo. Ko heewi kon de ɓeyna ɓe joɗni edda, haray yete sojo go tuɗino juuɗe. Ene ɓe ɗumannaaki, amin ɗo haray miɗo faala. Ɓe huɓɓa to yiite. Nde o tun e tak, ɓe okkitirino mo. Ɗum ɗo, lekki ɗum ɗo wo laamu yollito. Haray on ka ɗon, ko ɓe laamu ngon yollito. Ko goonga jiwo on, so yahi ɗon jooni, oya ko sulaarjo on, on watta honno wiyete kaffaara on. Mi hoolaaki o waɗay. O yahata ɗon kadi le ɓe wona ɗon ni tun, wa ngaari e ngaari. Ɗum kadi ko ɗum tanƴina. Jiwo on no moƴƴi ko wi kon, wota o yahu taho haa gorko on waɗa kaffaara ma faamondire, wota o jaɓa okkitireede taw haa o to jonnita. Haray ko haani kon ko mawɓe ɓen yo ɓe darano suka on haa o jonnita. Sulaarjo fotaaka e okkeede few. Ɓay ko watta haa neɗɗo ronka waɗde piiji goo hulɓiniiɗi ko haqqille ɗen. Si ɗe iwi, haray woni kulli, haray woni ñanfe, haray woni sinda awase, sinda piyowi, sinda bonooru, sinda fintoori, edi yaroo beere. So yari beere, hakkil kin yahi, ko banu Adama waawi waɗde e tanaa kon, kulle luttuɗe waawata waɗde ɗum koy. No hulɓini haa feƴƴiti, haray torki Allah alhamdu nge sawabu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Aɗo lande ɗe, lande winndaaɗe ɗen arde, goɗɗo no landi, landal ɗo suka wonɗo Europe, yewtidi e jiwo wonɗo ka men ɗo, fii ƴettere. Allah waɗi ƴettere nde laati hakkunde maɓɓe, mawɓe ɓen kippi ga haa dewgal du'a peera waɗa. Ɗum waɗi tun, suka on maayi Europe ton. Ɓaawo suka on maayi, ɓe ndaari, ɓe tawi jaka jiwo on ko reeduujo kadi. Ɓe lanndii non jooni o fiyaake ɗo. O jiwo, o eddinoto? O ronay? Ko honno fii teŋe on? Taɓande nganndi si tawi dewgal ngal ko moƴƴungal, si dewgal humaama hakkunde gorko e debbo, humugol sellungol, gorko on maayi ado ɓe yiidude fes, hara ɓe yiidaali yiitere e yiitere. Debbo on heynoto, o ronay, Teŋe on fof ko kanko jeyi. Ɓay ɓe inni almawtu kaddukhuli. Mayde nden no waawi so tawi on tigi yiidi e moodi mum. Kono ɗo jooni, jilɓay ari. Dewgal humaangal e hoore reedu. Tawa jiwo humanaro dewgal on, o ƴetti reedu. Non goɗɗo humane dewgal e hoore ndun reedu ɗon ko sowiiɗo. No gasa mawɓe ɓen annda, ɓe okka mo goɗɗo dewgal hume. Ngal dewgal ɗo ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wonaa moƴƴal, ko bonngal. Imam Malik ko ɗum o maaki, kanko e Imam Ahmad e woɓɓe goo. Imamu Shafi'i e Abu Hanifa, ɓee ɗo wii dewgal ngal, ngal moƴƴi. Goɗɗo e maɓɓe, mi yegiti ko hombo e maɓɓe wii. Goɗɗo e maɓɓe wi'i, kono naa yo ɓe yiidu haa o jibina. Sikki Imam Shafi'i wii ɗum. Wonaa yo ɓe yiidu haa o jibina. So o jibini, o laaɓi, toŋe tontaama, alhamdulillah rabbil alamin. Goɗɗo e maɓɓe, mi sikki Abu Hanifa, kono mi fellitaa ɗo koy. Wii o wayi, hay ɗon ɓe waawi yiidude. Ko waɗi, ko ndiyam bonɗam formi ɓiɗɗo to, ɗum takalu mo kanko o dakmitagol e debbo. Kono, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wota goɗɗo e mon yarnu ko aawaa. Ɗo ko am, yaalɗum ɗo woni ko e dewgal goɗɗo, ɓiɗɗo on heɓi yara ko dewgal sellungal woni ko fattu, ko wii tun tan neɗɗo yarnu, yarni ndiyam mum ɗam ko aawaa. Jooni non, ngal dewgal ɗo no jeyaa e dewle yeddondiraaɗe ɗen, si tawii hino selli maa si sellaama no yiiruɗen ɗo ni. Kono ka dewgal, si tawii nanndo arii e muuɗum, hay si tawii hiɓe wuurno, ɓe kontinta e hoore muuɗum, kono ɓay mayde arii, ƴettugol naɓira ka baŋŋe sellugol e ñaawooje ɗen, ko ɗum ɓuri haanude. Misal ɗen dewle, so tawii jooni wano on tigi jombiri non, o anndoyi jiwo on ko reedujo, kono o fanki tun, tawi jiwo on no wela mo. Ɓe humitaali dewgal. O jibini ɗum ɗon. Kontere ko ɓii halal. E ɓe fow non, hay Imam Malik e Imam Ahmad, ɓe wii ɗo ɓiɗɗo on askintinte e o gorko ɗo ko waɗi fihi shubhatu nikah. Nanndugol dewgal no ton. Ko tawata hara ko dewgal foppu no fottani bil ijma wonde ko bonngal few. Ko ngal ɗon woni hara ɓiɗɗo on askintintaake e gorko on. Ɗo ko feeñanimmi kon taho no hataji masala no hataji ɗaɓɓutugol. Kono ko feeñanimmi kon ko wonde debbo on o eddinoto. Edda makko on ko haa o jibina ndun reedu ɗon. O ronay kadi. Ndaarugol konngol ɓeeɗaangol e kadi nde wonno ko nanndi e dewgal, shubhatu nikah, jooni woni konti ko ɓeyngu, ko ɗum ɗo woni ko feeñi kon. Konti ɓeyngu, Allah subhanahu wa ta'ala no wi, "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." To o wi, "Wa lahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn." Ndaarugol zaahiru ɗee ɗoo aayeeje e daliilji ɗin, haray debbo on ko yo eddino edda makko on, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna," haa o jibina, o rona kadi. Ko ɗum woni ko mi anndi e masala on feewndo ɗoo no hatonjinno min non e waggol ɗaɓɓutugol masala on, c'est ko masalaaji mustajidda jiiɓondirɗi. Lanndal, ɓe lanndal ka lanndal mi yejjiti. Ko ɗo, ko, mi yejjiti lanndal mon ngal few. Mi anndi. Mi faami. Mi annditi, mi annditi. Woɓɓe lanndii ɗo, wo ko honno aaden nunɗirta hakkunde sonnaaɓe muuɗum. Ko fonnugol hakkunde maɓɓe ka haqqeeji. Fonnugol hakkunde maɓɓe ka mbalndi, e ka dépense, e ka koltu, e ka hoɗingol, e ka fija jala, e ka ñawndugol, ko yowndiri e maɓɓe kon hakkunde maɓɓe kamɓe yo ɓe fotu ter. Kono wona kaari, la, ɗum ɗon alaa toon, puisque naa ko waɗɗi, ko tafaddulan o waɗi. Ma al muhsina min sabil. Ko waɗi kon tawi na farilla e hoore makko, ko o waɗi tun ko fii moƴƴugol jikku e waɗugol moƴƴere, ɗum hara obligation iwi. Awa, ɗum waawi ɓurdinneede. Kono jumhuur en jaɓanaaɓe few. Jumhuur en jaɓanaaɓe few. Fii oɗa ko ka iwi ko hay ɗo e ka raayiɗa sago maɓɓe ko mi ƴetti taxi moto. No hawni haa piiji ɗin no maapini moƴƴi. Sonnaajo e taxi e moto ko foti hara ko li darura, hara ko obligatoire, ko tawata feere alaa. Tawata feere alaa, won jooni ko heete ka woɗɗi haa tawa kanko to ko seppugol, wona ko buruure ma seppugol no woɗɗi haa feƴƴiti. Si woni ɗum ɗo, ma himo nawni, ko naɓegol himo nawni. Sifa wano ɗin piiji ko tawata fayda ko soofugol wonki. Ɗum ɗo no dagi hara o yaha e moto, taxi moto wonɗo o. Kono e o alhaali men ka saare ɗo, no metti fii. Ko ɓuri moƴƴude kan awa bete, ɓe waɗa heedode hakkunde maɓɓe. Suwa ko boobo, si on tini jogii boobo, ma saaku, wona do amin hara wonaali ɓanndu e ɓanndu. Enɗi makko ɗin e balaaji suka on. Ɗum le no wela ɓe, ɓe waawi notondirde ɗum no moƴƴi noon. Ƴeewte so ɓen, so tawi kamɓe jogii motooji kadi ɓe ferena hay so ɓe hewtaani ngayka. So tawi mo woɗɗitii to, wippite ɗum o, woni jogite moƴƴi, addiru ka ɓattoɗaa moƴƴi. Muskila. Hay rewɓe ɓen haray buy e maɓɓe ɗum no wela ɓe moƴƴi noon. Mi anndaa o ko honɗum waɗi. Ndaare sa yaade jooni Madina. Wattani la. Min mi anndaa haray si ko min tun. Debbo so on feewi fottugol, si wonaa an woñi, kanko woñataako. Si o woñoto kadi ko ni o watta enɗi ɗi ni. Ya ar nasura, a tan kisa feƴƴa. Mi anndaa ɗum ko honto hewtanta ɓe. Muskila noon. Bala, wallahi. Nasalullah salamata wal afiya. En tout cas, ko Allah wi kon, "Fattaqullaha mastata'tum", hulen Allah fodde taaga. Ko tawata on tigi no waawi, sonnaajo on himo waawi yahude seppa. O memminagol seeɗa seppugol ngol no jogii cellal. Docteur ɓen e aduna on ɓen fof hiɓe fottani wonde seppugol ko cellal. Okkoray ɓanndu ndun cellal. Bal no woodi woɓɓe goo jogiiɓe ma nawnaaji tension ma ɗuma, ko obligatoire ko ɓe seppa. Ɓe wi'a woɓɓe seppu kilo 2, woɓɓe kilo e feccere, woɓɓe e nokkeeli goo jooni e leyɗe goo, ɓe waɗi machine ji, ɓe jonte machine kun. So seppirɗaa o, kun konta e kankun, beru kilomètre ji ko taƴuɗaa kon. Si a yahi haa e kilooji ka ɓe ɗumanni ɗon, ɓe yoɓete mbuuɗi. Ɓe yoɓete ko coggu seppuɗaa kon. Ɓe wi ɓe yoɓugol yimɓe ɓen, ɓe seppa, nawnaaje ɗen ɗuyto no ɓuri filmude. Tawa si no woodi ton, no gasa no woodi ton, ɓe faalaaka filmeede few. Ko noon nde ñaawoore. No metti anndude filmoowo, kara o warta lanndaade yimɓe ɓen fow, est-ce que eɗon yiɗi mi filma on, ka on yiɗaa mi filma on? Ko ɓuri haanude ɗon, si en wii jooni filmugol ngol, ko woni filmirde kon, tawa wonaa filmugol ka rewɓe woni. Sabu filmugol rewɓe, tentini hara ɓe ɓornaaki moƴƴi, ɗum ɗon dagaaki. Ɓay ɗin ɗon fotooji, ɗi memmina e fitina. Ko noon kala filmugol ka wirtere woni, ko tawata yi'uɗo foto on woo, ma en woɓɓe goo si yi'i foto on, wooday ko memmini e maɓɓe. Ɗum ɗon dagaaki few. Amma ko tawata, masalan, kono worɓe tun, filmiraaka kadi fii teddingol filmu on, ma filmaaɓe ɓen barkinora ɓe. Tawi no jogii faandaare nafaynde, suwaa ka diina, maa ka social, ɗum ɗon ella alaa ngol filmugol ɗon. Mo faalaaka filmeede ɗon, mo faalaaka yaltugol, ko ɓuri moƴƴude yo yahu ka wirndi ka tawata hara caméra on yi'ataa mo ton. Ɗum ɓuri moƴƴude. Mi yi'aali haray wonde no harmi. Ko huunde nde tawata hannde aduna on, mo wii watta ɗum, ko bee kanko wona sera, wona feere. No woodi ɓe faalaaka filmeede few. Anndi, no woodi e salafu ɓe goo wano Cheikh Albani, ɓe jaɓataano foto. Cheikh Ibn Baz en, wano ɓe tawi ɓe maraano feere. Cheikh Ibn Baz, woɓɓe gata ɓay ɓe jooɗda e lamɓe ɓen. Caméraji ara no fewti ɓe ni. Ɗum ko ijtihaadu min ni. Mo tawata faalaaka filmeede e nder jama, himo anndi caméraman ji no woodi ton, o filmay, himo yamira yo filmu, imma si ko ka mariage, maa ɓe tumbondire, adduɓe ɓe no yamiri yo filmu, himo anndi haray kanko on mo yiɗaa filmeede on, no gasa ko kanko tun maa yimɓe ɓe ɗuuɗa, ɓen non yimɓe potto feere. Maa ɓe ara ɓe yeeto ma, menen meɗen sengo kaari, kono to naɓirɗon caméra on de. Haray, si jooni, al hukmu lil ghalib wa nadir la hukma lahu. Si ndaarama e tumbondire ɗen, e tawi ɓe faalaaka filmeede ɓen, ɓe yonata haa 1%. Mi tanƴini de, mi tanƴini. E jooni noon ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum ƴettata ñaawoore nden. Ko fanɗi kon ko ko jokkiti. Sahibu sirri nabi sallallahu alaihi wasallam. Oo ɗoo, laaɗo no maakannoo mo inni kaari e kaari e kaari e kaari, ɗen noon ko beru meɗen, ɓee ɗoo ko naafigiiɓe. Ko ɗum ɓay laaɗo faatike, Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, o arani o tawa Hudayfa, o inna, "Accu mi jeeje, kala ko wiiɗaa yo mi waɗu, ko mi mari feere ko mi waɗay, yeetoɗaa mi, est-ce que Nelaaɗo kontaano lan e ɓen?" O ina ɗum ɗo Nelaaɗo makko no ko hakkunde amen. Holta? O kadi ko honno sonnaajo Nelaaɗo arano on innetenoo? O ko honno sonnaajo Nelaaɗo arano on, ko honno innde makko nden? Mbo jaabanto en ɗum. Khadija bintu Khuwaylid, radiyallahu anha. Woɓɓe lanndi wo ɓe nani wonde juulugol fure no sella kabbiraali jeɗɗi, no sella kabbiraali jeenay. Ko honɗum woni ko jiccinee ɗum? Nelaaɗo juuli fure, o habbiri nayi. O juuli, o habbiri joyi. Hadis Arqam, hadis selluɗo, wonɗo ka Sahih Muslim. O juuli, o habbiri jeɗɗi. O juuluno e yamɓe shahidi ɓen Uhud, o habbiri kabbiraali jeenay. Ɗiɗo fof ari. Kono ko o tabiti e mum kon ko kabbiraali nayi, ko o juulno kon e hoore Najashi, o wi, "Fataqaddama wa salla bi ashabi wa kabbara arba'an." E ko o juulunoo kon, o sonnaajo fittanuɗo juulirde nden on, o juuli mo ka qaburu, ɗon kadi ko habbiri kabbiraali nayi. Maanaa sahaabaaɓe fayda ɓe ƴetto ijma, ɓe mooɓondirno, Sayyidina Umar inni, "Yeetee lan ko honɗum tigi, tigi, tigi annduɗon jooni fii kabbiraali, fii fure?" Ɓe fotte kabbiraali nayi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.